e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Ayaw men mo Nangue TV min calmini en goto kala inde muɗum e yettode mum en jetti Allah no fewi machallah machallah Teddi Diagne Teddi Thiam machallah bisimilla ma e nder chaine men YouTube mo Nangue TV ari yillade dawol Endam Bilal bisimilla ma machallah hande ko Endam Bilal alhamdulillah ko leñol ngol foof ko Sénégal foof ko ɓesgu Nessa Sallam foof sabu mo wi Bilal wiya Nessa Sallam mo wi Bilal wiya Seydina Aboubacry mo wi Bilal wiya Seydina Omar mo wi Bilal wiya Seydina Ousmane mo wi Bilal wiya Seydina Aliou karamallahu wajhu a faami ko kanko tan de Nessa Sallam arti Makkatal Mukarrama kanko o adi naddude e suudu Kaaba Bilal donc ko Endam Bilali enen fof ko hen jeeɗen enen fof kala ko juuti wiyete ko maccuɓe Allah enen fof ko en maccuɓe Allah ko heddi ko ko denɗiragal ha wela pullamo maccuɗamo ceɗɗamo baylamo mabamo etc ko ha wela mawɓe waɗanɓe ɗam ngal denɗiragal noon eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere enen yo Allah accu ene on barke barke Qur'anil Azim barke Seydi Cheikh Tidiane yo Allah junnan en gurdam ceerno juuta juutden wondude e cellal kanko e dendagal wallitiɗe makko e oɗo diine nde tawno Ama Sambalo kala ko dilli koko dillini ɗum ko ɓuri ɗum doole Ceerno Tidiane ligganade mo ko ligganade Nessa Sallam ligganade Nessa Sallam ko ligganade Allah a faami wadde alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah wi tan kun koko laati tan Allah waɗi Madina Gounass waɗi dental ngal Allah waɗi en almuɓe ɗoftiɓe eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah wurnu en e diine o sembina en e tijjaniyankagal meɗen taw en ɓorotako en ɓoretake ha ila yama yubasun allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam noon tigui jarama no fewi Thierno Tidiane machallah a weltanama no fewi machallah bandiraɓe nani machallah e ndiɗo gardide payidinde Ceerno Abou min calminima juurimama hande dawol men ko Endam Bilali hol weltare ma hen hande vraiment weltaram nde ne mawni no fewi par ce que min ɗum ko haajam hitande fof ɓe ñaago Allah tawtorede hida e ñalawma o par ce que tawtata ñalawma o ko ɓuural mawgal Endam Bilali ko jiiɗa ko hunde mawde par ce que sa nani e mbiya maccuɓe yimɓe fof ko maccuɓe Allah kala lelaɗo quartier ɗo hay goto wiyata ko coroɗo wonɗo walla jubbalo wonɗo walla baylo wonɗo wiyata tan ko maccuɗo Allah wadde enen fof ko maccuɓe Allah yo Allah hokku en kadi judde balle e moƴƴude battane e junno gurdam ceerno meɗen wondude e cellal kadi o wawi ardade en o en kadi wadde yamirode allahumma salli ala sayyidina jarama Seydi Datte bandiraɓe nani e paami beltima no fewi jarama no fewi machallah on jii hande dawol ngol ko ɗo ɗo maaje ɗo dawa hande wonande Endam Bilali enen fof ken Endam Bilali enen fof ken maccuɓe Allah ɗum noon ko weltare mawde dawande ceerno meɗen ligganade ceerno meɗen ko ligganade Allah ndirama ɗum eywa jantagal min joori wonde min ñaagui duwaw hande weltama e dawol ngol hande kam tan tagi min gari ɗo min tampe ngesa ba mais Endam Bilali min kadi wonɓe leyɗele ɓe kam fof kadi min jii kadi juuɗe o ko mbaɗi hen ko fof min beltima machallah Allah junnu ha juuɗe Allah junnu gurdam ceerno meɗen allahumma amin rabbal alamin jarama no fewi no bandiraɓe beltima machallah dawol ngol arama no moƴƴi sikki Allah hirande foof ene waɗa e gadagol Baba Saydou Keita Tidiane Thiam Faldiel e dendagal waldi mabɓe ɗum noon en jawtat jiyen toon to bunde mondiya dawol ngol ɓenne kadi jiyen noɓe gonirta toon den jeeɓa chaine YouTube mo Nangue TV eɗen ndewendi dawol men hande oɗo ñalawma alerte en hawre e nogas ko lewru août hittade ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi Endam Bilali tawete Madina Gounass ganduɗa ko enɗam banɗam fayida ɗam ganduɗa enen fof ken maccuɓe Allah kamɓe kala mbaɗi dawol payidingol ɗo ɗo guesa ceerno en jii machallah bandiraɓe puɗɗi haalde ko weltare mabɓe no fewi no fewi nde dawol ngol machallah en beltanama no fewi an a yaawi ƴewde de a yaawi joni ɓe gaari jarama eywa min juurima boy jarama toy alhamdulillah machallah machallah hande ko jii koɗo maaje ɗo ɓe dawri e dawol tingol dawol mantinirgol bangol fayida sanne noon yeewiyankoɓe Nangue TV hoto jejjiten wadde abonné wadde j'aime wadde partagé gueɗe ɗe ha wawa yettiyade kala ɗo jiɗɗen yetto e nder nokkuji ɗi kala e kuuɓal on jii machallah on jii dawol ngol on jii bandiraɓe machallah en jii golle tiiɗe golle manti wonɓe caggal leydi machallah goto kam waɗi hen junggo muɗum gam ɓe mbawa wadde bottaji mabɓe moƴƴe bottaji timmude taw kadi ko wondude weltare kono kadi e wettare kono kadi e ɓeydare ɗum jetti foof machallah eɗen gandi hecci hankki tan ɓe wiyete pellital garno ɗo e nder wuuro ngo
daakiiɗo fodde balɗe jeegom gese ceerno machallah mbaɗen golletiiɗe golle mantiniiɗe ɗum noon en jettor dawol ngol jooni inchallahu mawla mbawen yiide golle ɗe no cifori e holno ɗe gonɗiri assalamu aleykum on jarama de kawno mbaɗɗon machallah dawol ngol hannde waɗi fayida de weltare moon e dawol ngol beltima hay minen fof onon noon beltanama allah moƴƴo ɗon kay yo Allah jurnu balɗe moƴƴe allahumma amin Allah humto haajuji men amin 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 ɗum tan a jurɗo alhamdulillah baba annene koye dawol e garɗa baba dawol ngol addimi eyyi weltare ma hen dawol bilali nam yettore wadni Allah alhamdulillah en ngala jobdi bilali wallahi bilali so yewti nelaɗo Allah ko bilali selli bilali noddini nam no Madina gonga kanko fuɗɗi noddinago gonga ha nelaɗo Allah hooti wallahi oɗon ki noddinde onon kene tinde wallahi o ummi ɗo no faati kanko ne ɗo to wiyete paɗe toon o faati hankkadi no o feri nam o yeftoye toon gonga joni noon o woni toon duuɓi o arti o yetti o salmini Madina o juurima ɗumen gonga Madina mbimo noddin o min wawa noddinde ndeysan ɗo hande ko noddinagam hankadi gasi wallahi bara ɓe portimo noddin hankadi ko juuto on noddini nden o noddini Madina fof woyi wowoy wallahi wallahi Madina fof woyi gonga o ronki jofodode gonga nden Bilal o hooti plastique ndeysan toon ma yoyi wallahi bara endam Bilal so dawi kala nanɗo ɗum ina selli ina wawi yaade seeɗa nam yo yaa joya gonga Bilal hono meɗen e dañde gueɗal e Bilal ala en ngala wallahi wallahi wallo ken fandinde allahumma amin inda yettode baba min ko Saydou Ba mbiyetemi legal legal Moussfala gonga ko jakir perdumi ndeysan garmi alaji Mouhamed Saydou nam min gondi gonga alhamdulillah gila nden ha alaji Mouhamed Saydou hooti nam yettore wadnalla ɓuuri wonde Amadou Tidiane alhamdulillah rabbil alamin Allah joni gurdam makko amin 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 hankadi ha kemmiɗe kemmi ɗo min hankadi joni kam alhamdulillah mi yetti Allah rabbil alamin ɗo kam hankadi heddi tan ko mayde kono fandinde kam minan min fandini alhamdulillah waɗi min noon ko sukaɓeɓe yo Allah hokku ɗumen fandinde ganda komin gandi ko amin ndewa komin ndewi ko inchallah alhamdulillah keddiɗo yamirore koye jam woni lundiɗo yamirore kañum hoori mum alhamdulillah Allah reen jaram bakay min calmini on beltima min beltima e Daka FM alhamdulillah min andi min belti subaka fof gonga mi heeɗo Daka FM ha banɗo ceerno Diofo wallahi toon ko mbawmi fawden fof so wona kadi gasi wallahi gonga adunam gasi alhamdulillah heddi ko lakara Allah hokken jaram fandinde bakay no mbiyataɗa ama sambalo he sehil lo no mbaɗɗa alhamdulillah e bammani woni omo wuri no waɗi omo selli omo selli alhamdulillah jam woni sifaw jambon won sifa alhamdulillah min calmini on min juurima jaram yan battinimo machallah amin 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 jinnaɗo men Pape Saydou machallah o weltanama no fewi no fewi haala makko mbatka fayida haala makko mbatka mana machallah en beltima hen no fewi no fewi no fewi ndeysan yo Allah joni gurdam ɗam ɓeyda cellal en jokkat arde bondi bondi yewtere nde bondi bondi dawol ngol en garat e en gara e mawɗo dawol mawɗo dawol Pape Saydou Keita e machallah alhamdulillah rabbil alamin en beltima no fewi machallah dawol ngol en gari sukaɓe en gari e keewal kono kadi e peewal en gari goto e mawɗo mabɓe ngal ardiɓe golɗe hono jinnaɓe Pape Saydou Keita min calmini min jurima seeɗan ɓe min calmini min jurima Pape Saydou weltare mawde Pape Saydou e dawol hannde ngol bandiraɓe fof kiɗi weltare arama ko keewal e peewal so wiyama enɗam Bilali hay goto majjani so wiyama nelaɗo no mawɗo wini so wiyama nelaɗo wiye Bilali hande ko ɓendayi bisimilla hol weltare ma hen min noon ceernama Sambolo andi ken habdi kono wona hande kam wona hande kam alhamdulillah rabbil alamin Allah yettoɗo wodani Allah dawgol sona weltare yimɓe so darima leñol ma dawani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗon weltare haadi ceerno Amadou Tidiane ceerno ko lomto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam eɗen jetti Allah yalla junnan en gurnam makko yalla junnan en gurnam makko ɗum ɗo de sona ni eɗen galdi jawdi dawnata ɗum e ko huuɗo hande dawni en ɗo tan ko Allah e nelaɗo e Cheikh Tidiane e weluya darteten weluya ko ceerno Ahmad Tidiane ceerno weluya mum e meɗen ko Allah rokkimo ko eɗen ñaagui Allah wiya Allah junnanmo ɗum yo juddu hen balɗe ndewen caggal makko yalla rokken ko haalata ko
nande ɗum e jabde ɗum e gollude ɗum hol ɗum yamirore ɗum de dawni en ɗo hannde alhamdulillah rabbil alamin Allah sonno ko sago hannde tawa aduna o fof ne ɗo dawi almuɓe Cheikh Tidiane fof taw ko ɗon dawi ha joni ne kadi eɓe dawa ɗo ɓe dawi ɗo on jii ko jippi ɗo ɗe balɗe ko e pellital i gandumi ñemtinɗoɓe fof ma dañ Allah ene laaɗo muɗum eywa raɓɓidde haala tan a yii no wayi ene golle daraka ene welta yo Allah weltinen ya barke Sanama Tidiane mbiyammi tan sukaɓeɓe ko yalla yoɓɓe moƴƴere mbiyammi leñol ngol yalla yoɓɓe moƴƴere mbiyammi almuɓe Cheikh Tidiane ɓe yalla yoɓɓe moƴƴere enen dey eɗen pofti ko ceerno wi ko aduna o fof si cohli enen eɗen cohliti nde wonno eɗen gone Allah ene laaɗum eɗen gonde ceerno meɗen ɗum noon yalla yoɓ ceerno moƴƴere allahumma salli ala seydina Muhammad sallim so ɓenni onon noon onon dental fonde dental daka amin jetta Allah amin jetta on caggal yettude Allah e yettude ceerno yettude Ablaye Wolle Njaay ɗoɗe kawma ɗum ɗon eɗen belti kanko ayi tampere mon nde jahano ɗon ɗo lenkirin oɗon jaha jamma e ñalama ɗum fof komi seede Allah humpiti en hannde ko jinnoɗon ko Allah rokki en ɗum hannde min ñagoto Allah tan ko yalla junnan en balɗe men yalla junnu o sababu on jarama Allah jarama on jarama gande de amin beltini Allah min beltini on inchallahu taala amin kala to gonɗon mbiye amin aduna o fof ne diwani on ene weltani on eyyi caggal ɗum ɗon eywa mbiɗa wondi ɗo e musidɓe Mody Huray e kanume Oumar Dia e Diawara eywa minen ɗo goni ɓe mbiyata mawɓe sukaɓeɓe eywa amin jettana sukaɓeɓe Allah amin jettana Allah eywa yalla renen renana en diine meɗen eyyi Allah jarama on jarama yalla yo moƴƴere allahumma salli ala seydina Muhammad no jarama Baba Seydou Keita ceerno Baba Adama Sy beltima no fewi so won ɓeyɗo konngudi muɗum bisimilla weltare Diawara min Diawara Diaji miɗo salmina miɗo juuro ɗumen ko Madina Touare Alaji Dande jeegom porko garma so Allah jaaɓi inchallah ala noon ko addimi so wona hono ni minen min taƴata ɓoggol kalifandi kadi hawani min mbaɗɗon mbiɗen pasniɗo min giwi ɗo ɗum noon so ɗo noddi alay sakka min noto no mbaɗɗon Seydi Siraji Diine jamal to neɗɗo gollanani mo hay goto gollanani bisimilla sa dawɗo guesa a gollanani sa kesoyɗo huuɗo a gollanani eyyi kay kala ko mbawɗa waɗande mo mbaɗanɗa ko hoorema ceerno hay goto gollanani ceerno ko gollanteno ko gollama gasi joni noon de hande kadi komin ɓili heddi ko omo walla tagore nde komin ɓiliɓe de kadi Allah noon yo Allah junnu gurdama hande dawol fedde Bilali e onon ne kadi oɗon dari darde komin tawɓe gade min tanon ferano ko hikka teddugal no fotanno fof o mbaɗi hen doole no fotanno fof o mbaɗi hen on ƴelliti ceerno kadi hande kam taw ko Allah ha ɓeydima ƴellitade ɓuuri ko ƴellitino ɗon min toon de ceerno ko ƴelliti tan ha yo gasa ko heddi hen ko kanko Allah resdi ayi ko jiita ɗo ko fabi janggo sonno tawi no ko yidde hoore mum e andude hoore mum ko gonɗa ko so noddi noto kala ko haɗatama wonde juuɗe fabi janggo daron den ɗum so Allah koto jaaɓi riwɗum e hoore ma gadi ko min dawata ko hande kala ko haɗatama wonde hakkude moƴƴinde hakkude ma e enɗam ma eyyi fabi janggo so Allah jaaɓi ɗum bonnu dawol ma dawanen ɗum min dey miɗa farnori ɗum miɗa farnori ɗum kala mo yiyani ɗum min kam miɗa yi ɗum miɗa ñagano on onon radio ngo Daka FM Daka Média e kala ɗo kilifani ceerno ndi fuɗɗi ha ɗo ndi jogori ha ɗoyɗi yo Allah rokku en sembe amin yo Allah rokku en hawrude amin eywa minen dawol hawani sabu ko hen min jibina ko hen min puɗi ko joni noon garmi ɗo kono komi dawnoɗo ha taƴmi mi happanino ɗo e am rondede ɓeɗo goni hande to banggue wuuro ga kamɓe goni mawɓe amin jetta Allah amin jettanaɓe saabu ɗum ɗo ko yiɗede ko hoolede sen dawanani mon ne dawete
kono noon ɗum fof ko yidde mawninde yimɓe so neɗɗo yiɗi mawnindema noon yiɗma o mawna yo Allah juutnu balɗe ceerno e ɗum miñum e ko taari ɗum sukaaɓe mum e miñum ene taanum ene almum ɗum fof yo Allah juutnu balɗe maɓɓe yo Allah moƴƴin battane caggal nde gurdam gasi wota Allah yawnu on calminama on juurama on jettama sona miɗen belti mbiɗen kuufodirɗo e cukalon amen mbiɗen mbaɗa komin tawi ko ɗum min de min goni ngol dawol de min dawi ɗo min lomtima noon kala ɗo jiyaɗo woni keɓɗo arde lillahi alhamdu mo heɓani arde min mbaɗi ɗum e nder anniya he yo Allah rokku ɗum barke dawol amin ñaago Allah yo Allah ɓoynan min ceerno ɓoynana en ceerno e wondiɓe mum e wondirɓe fof yo Allah juutnu gurdam makko sabu ceerno ko nafoore aduna o tan hay goto dawanan ceerno kala dawɗo ko hoore mum dawa kala kirliɗo ko hoore mum inchallahu taala nden noon so neɗɗo ne gollani hoore mum yo moƴƴin yo Allah moƴƴin hakkunde men moƴƴina hakkunde men e ceerno meɗen yo Allah juunan en gurdam maɓɓe barke Allah ene laaɗo Allah on calminama on juurama on jettama assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh abou ceerno Amadou Samba e raɓɓikinaade tan ɗo ko haaltene fof mawɓe ɓe kaali ɗo gayni gila e baba Seydou Oya e dedam Seydou Keita e Diawara Diaƴ koɓe kaali ɗo fof haaltene fof ɓe kaali ɗo gayni sona tan yo Allah hokku en heddade e yamirore ya barkillaɗo humor ɓeɗo mawɓe mo yiiwe kala bawɗo yebbi oɗo vidéo yiɓeɗo mawɓe ha ɗum hokku ɗum waaju mawɗo wallahi ko ɗum waaju mawɗo wallahi dawol gese ceerno bakam neɗɗo wawa mawnande ɗum Allah e moƴƴere laylaaɗo muɗum neɗɗo wawa mawnande ɗum Allah hokku yimɓeɓe wawde yiide ɗum e andude ko ɗum nafoore mumen onon kadi Allah sellin sembina ene Daka Média ha Daka TV ɓoyon wawde wadde yimɓeɓe kumpital mbiɗo radio ngo ari ala fof ko humpi soɓe makka sikkata ko onon ñalde soɓe waɗi way suuje nder Fuuta ceerno Jalal sikkata ko onon ñalde a heɓat galle maɗa mbiɗa ata ma ñaama hakkara aɗa yeeɓa image aɗa heeɗo son yo Allah juutnu yo Allah moƴƴin Allah sellin sembina a barkinaɗo moɗo ɗum balla mawgal jayi kadi mbiɗa wiyamo yo Allah wat hajju jaɓaɗo mi anda galle makko mi dañani toon yaade kono mi salminimo mi juuroymamo mi ñaganimamo Allah ko jogui ko yo Allah rokkumo jogorade jaam Alhaji Ablaye Wolle ko woni ko yo Allah juunan mum yo rontin ɗum ya barka rasulu bil haqqi alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi yetti Allah mi yettanimo Allah alhamdulillahi rabbil alamin albarka mon on jarama non jettanama no fewi jetti fof Bawmar bismillah wano fof moƴƴi jarama no fewi Baba Seydou mi salmini no fewi mino jarama no fewi jarama minen jetti bandiraɓe no fewi machallah jahat ha joni jettun bandiraɓe no fewi ƴen gonɗe no fewi e jaam cen Daoudou a weltanama a juurama machallah hande mo yima comportement o anden ko dawol guese ceerno gonɗa dialo ngo nan dow walabo ɗo machallah hande Allah waɗi dawol men enɗam Bilali dawol mbaɗi gonode kala hitande e guese ceerno hande kadi dawama weltare ma e yiyande ma e wassaji ma e dental ngal eyyi sona yimɓeɓe ɓeyda tinnade fewjode fof moƴƴi nde ɗo fewjode ɓuuri moƴƴude ndenden dawen guese ceerno men kala ko fewjete ko moƴƴi ɗum ɗo heedi yeeso ɓe ngala kadi ko ɓuuri caggal Allah ene laaɗo muɗum e caggal nde ɗo yamirore kala ko golluɗa hen ko gartanma hay goto a gollanani ɗum ɗo kala ko golluɗa hen ko hoorema gollanɗa eyyi yo Allah juunan en gurdam ceerno men wadda hen cellal enen ne jaɓe gonde e yamirore eyyi min calmini on kadi min jetti on onon ardiɓe radio ngo eyyi on beltanama wona min mbawɓe haala no fewi kono ɓay min weltima kam ma min jubba hen seeɗa barikalla sukaɓeɓe dawi no fewi ɓe beltanama ɓe jettama eyyi yo Allah yoɓɓe moƴƴere allahumma barikalla jarama ko Daouda Touré wonno en beltanimamo no fewi no fewi machallah en jetti dendagal bandiraɓe kala en ci machallah dawgol dawama no moƴƴi arama no fewi weltare mawde dañama e oɗete saaha jaam Adama ari haymin arde en Diallo ma woni ala Diallo an o ala Diallo de wadan Diallo ar daw ko adde Diallo mo walla yo weltare mon e dawgol ñalawma hande min belti hen kadi no fewi nde min ngari nde yimɓe fof huuli majaw men tottama ɗum ɗum ne ngari ko weltare inchallah Adam andena tawtorama dawgol ko machallah yimɓe ngari no hannirta ni kadi no min jaforo woni kadi wayi yonere eyyi ɗum ɗo komin ñaagi hen ko duwa kadi Allah junnu ha juuri amin eyyi inchallah jarama no fewi noon beltanama no fewi jarama no fewi
non jetti dendagal bandiraɓe kala kuɓal ñaguimal hande ko dawol mo ganduɗa dawol wiyeteɓe gallunkoɓe mo ganduɗa ko en ɗampilali dawol dongol fayde dongol mantinelngol mbadde ene guesa ceerno en jetti kamɓe fof kuɓal en jarniɓe hano hannirta ni ɗum noon jeeyi sukaɓeɓe en jii bandiraɓe en jatto mabɓe toon mbawen yiide golle ɗe hano hannirta ni mbaɗen abonné mbaɗen jam e chaîne YouTube mo Nangue TV o bettanama no fewi no fewi no fewi kaw mi saminima jirmama no fewi weltare men e dawol hande ngol dawol en ɗambilaɗi ɗo en guesa ceerno hande minen guila hanki minen ga min ɗimmi ko hedde Tamba min gaari pellitale wonno kadi ko fodde so neɗɗo waɗani ko foti tan waɗata koko fotani minen kadi mbiɗen jiiɗi ceerno mbiɗen gorsilmi min gadda doole amen komin mbawi fof min waɗa ɗum woni tembi tan kam min calmina kadi dental ngal kadi juuɗo o ñagoɓe duwaw ɗiɗon duwonoɓe kadi alhamdulillah waɗata barka e yaaji en amin ɗum dayetode min ko Amadou Diallo diwan Tamba machallah weltanama kono noon min jeeya ko diwan raniri hedde Houdallahi eyyi kono min jooɗi ko Tamba jarama no fewi machallah weltanama jarama no fewi ɗum noon weltare waɗi jarama no fewi en nani machallah en beltima no fewi no fewi ji bandiraɓe sukaɓeɓe machallah demal tingal demal mantinelngal jarama de alhamdulillah aywa no wayi on beltanama weltare moon e dawol men hande dawol enɗam biladi machallah no jiiɗe daw weltare moon hen wallahi alhamdulillah amin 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 kadi mawɓe e fof ɓe ardade ɓe fof gari gardi men no fewi kadi min dewi hen machallah ko annabi sallah sallam wiyata ko innamal a'malu binniyati innama likulli amrin ma nawa e kala neɗɗo kala ko golle anniyemo ko ɗum tan woni fate ma ene noon ko ceerno men sen gollani ko ceerno men gollanɗen kadi kala ko gollanɗe ceerno en dañat tan ala fof gollanɗo ceerno wasi yiide kala hitande arti ma yi ko ɓamtemo soko cellal soko ngaalu fof alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jetti ceerno yo amin duwo kadi mawɓe e wongol yo Allah ɓoyniɗo ɗo allahumma alhamdulillahi rabbil alamin jarama no fewi machallah weltare waɗi konngol ɗi kadi mbaɗi fayida no fewi no fewi banda ko beltima hen machallah damal ngal damal maɗo machallah wawɓe galle no fewi machallah machallah alhamdulillah machallah jarama de aspi a wawi jallude a wawi jallude machallah alhamdulillah eywa iñam an jaluma woni ayo ɓoyɗo a juuram hande weltare ma dawgol hande alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jetti Muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam neɗɗo kala ko dañi ɗuɗo babaɗo yettinede muɗum e baba muɗum e ceero muɗum en jetti Allah noon en jetti jumel meɗen en jetti ceerti jan eyyi ɓe mbi ko hoñanteno so faami ɓuri koko ceerto ɗo sa remi koko remete sa remani koko remete donc wadde haɗa woɓɓe arde ene gara ne kocca ko woni ɗo ko ɓesgu madina nan ɗo ɓe gara ɓe kocca ko woni ɗo ko ceerti jani meeɗi wiide jonde muɗum ceele saaɗi ɗo o wi so tawi ma saaha ar so tawi madinaɓe ndemani ma yi woɓɓe gara holɗum machine ngaji ma gara ndema en jii ɗum joni machine ngaji gawa machine ngaji ndema joni wadde alhamdulillahi rabbil alamin wadde o saaha to gonɗen sukaɓe to dareɗen ɗo gare keɓen ko heɓeteɗo ko pour janggo ɓesgu men so ari taw en ligganimo ñaguiren Allah noon ceerti Diagne yo Allah juutnu gurdam so tawi gurdam makko ene juuri tan ene wonde cellal ganden kala hunde enen dañi kadi Allah ne newnen en kadi alhamdulillahi rabbil alamin ko hoynanteno so sami hocce ceerno hande sa yi pelliral hande Guinée Gambie kala to jaaɗa e leyɗele he ariɗo e wadde noon ɓe donkani seeremɓe ne keewi kono so tawi Bocar Hamadou Fana wi so tawi wiyama yimɓe poti ene woodi funtaɓe wadde so tawi wiyama ceerti Diagne so en jarama mbiyen ceerti Diagne kala dunde babaɗam mbaɗɗo e ceerno kañum ɓuuri eyyi eɗen cuusi wiide noon e mbawi wiide noon kanko ɓuuri yimɓeɓe fof gandal kono noon eɗen mbawi wiide ɗo e Madina Gounass ceerno Amadou Tidiane Babou inchallah yo Allah junnu gurdam makko onon ne dariɓe Daga TV e Ismaïl Mbaye yo Allah junnu gurdam makko jaram seydi machallah jaram fi haalama waɗi fayida waɗi mana banda ko beltima hen tigui rigui o jarama yo Allah sellina sembina en jetti fof en jaadi fof ɗum
non yaram no feewi non salamu aleykum ka an wiya ko demal ko mi yiyata ɗofto maaje o ko saabi ɗum ha moƴƴa tan so ɗoftete ko hen jeeya nam par ce que so sukki ha ɓurti tan ne wawi ɗum wawi ɗumni joni noon ko waɗma ɗofte machallah ɗum kadi ko gandal labbo ɗum kadi ko gandal a jarama no feewi ɗon ko famuy heɓama ɗo machallah ko lettiga weltanama no feewi en jetti dendagal bandiraɓe kala machallah dawol ngol waɗi fayida arama keewal kono kadi e keewal tigui rigui en jetti foof kono kadi en jarni machallah en jetti mawɓe ardiɓe pe dawol ngol machallah hoɓɓe hande nde dawol tingol dawol mantinigol guure saji fof gaari fof golli weltani boy jarama de noy alhamdulillah machallah en jatta bondi dawol ngol jen bandiraɓe foof kono ko weltaru men no feewi no feewi kaw neɗɗo ari dawol de kori ko addude jam no mbaɗi jala ko luɓirde luɓirde isa luɓiri joɗɗa non e fof c'est tan en jarama no feewi machallah en jetti bandiraɓe kala en ji eyi min juurima de machallah no golle de hande dawol ngol weltarema e dawol e hande weltare nde wawa haalde ni nam wallahi billahi welti tan kay ha ɗo tan alhamdulillah ko dañagam ɗo alhamdulillah on beltanama no feewi jarama de waggi a jarama inchallah alhamdulillah jarama de hawa saminama juurama min joni machallah ina ko noon weltare dawol ngol hande vraiment weltare dawol ngol betti feewi alhamdulillah en beyti en beyti feewi lam lepti an ƴere barka ibrahim amin amin jini ngurano woni cellal sembe amin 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 ya rabbal alamin ceerno goro ceerno weltare mi haalade no machallah tangal yo jarama no feewi machallah en jii dawol ngol dawama no feewi kewal e pewal en jii takotaɓe ko dawi dawol no feewi machallah Ablaye Sow an hande a tawi dawol ma hande weltare dawol ngol Ablaye dawol ngol de hande kam ɗum ɓoliyero juuɗe dem gadam kala buubu kamuɗum guerguelle mumɓe gonneji kulleje goɗɗo Allah junno gurdam seeɗa birom bambaɗo e junduɗin jaɓilami jaalo jaɓilami wonnude jaɓilami soyri junduɗine baɗɗuɗi soyre moguere baɗo tigui campan jango kadi ɓuret ɗo hewde inchallah malaɗo samba jam jalalo ko ɗum balike wasama mbara meeɗani meeɗani ɓamtanayi juɗoɗaɗo jarama Abdoulaye Sow beltanama aywa boy bismillah dawol ngol weltare moɗon hen ɗum no waɗi fayida wawawi machallah yimɓe jaari machallah liggama no feewi kay ari jarama no feewi machallah anda dawol ngol kadi eyo on gay dawol ngol eyo on beltanama de eyo machallah alhamdulillah weltare moɗon dawol ngol hande o dawol ceernugol min nanigol hande min tawi minen kala ka so sare ko ɗum men garmi tawi dawle mamadou innen umar sule imen vraiment sare mawɗo minen fof minen heɓe nanne wallahi dari dawle tawde dawle ceerno weltare mi weltiɗo minen seeɗa ko ɗawen men arɗo e mamadou arɗo yaya arɗo e masuɗo e tidiane e ibrahim mawɗo abou sane ɓiɗɗo makko ibrahima minen fof min ari hawtere e golle ɗe dawol alhamdulillah
weltare woni tono weltare mamade assalamu aleykum min nani dawgol ɗi haale e radio ɗum min ngari dawgol min sukaɓe pewɓe min ngari tawre dawgol ngari ɗaɓɓude baraji eyyi on beltanama no feewi no jarama no feewi ko musidɓe men Sara Koubanaɓe machallah ngari tawte dawol en beltimen no feewi ɗum noon bisimilla kaw ko ɓeydata bisimillah mino ɓeyda hen weltare ɓuuri no feewi mi weltima e dawol ngol min ari barkinorade e dawol ngol min beltima e dawol ngol mbeɗen sukaɓe Sarkouba ari ɗo kaye mawɓe amen ɓe ɗo Oumar Sane Mamadou min ari barkinorade e dawol ngol on kam wodi hen waɓɓe hen ballal maɓɓe no feewi hokkami ɓe kadi mine waɗa e maɓɓe jarore ko jarama ɓuuri wona feɗe min beltima jarama jarab ɗum weltanuma e ñalawma salmalo min beltima no feewi walla min beltima Sarkouba e Madina ko galle goto somin nani dawlo ceerno min boppat golle amen fof min gara boppa golle amen fof min gara gam ko dawlo ceerno ngo ɓuuri golle e saare nde ɗum noon miɗen belti no feewi ñagani tan Allah e nelaɗo muɗum yo Allah jurna en gurdam ceerno yamo ɓoy en du'anade mo du'oto ko yo Allah jabinane yo Allah yo Allah mbiɗa ñaagui Allah e nelaɗo muɗum yo Allah jurna gurdam ceerno okka en barke makko okka en baraji makko jabinan en ko du'oto jarama salmina ceerno Ibrahima bisimilla ma assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh mi ari barkinade dawol gesa ceerno ɗo minen Sarkouba naɓe fof ene sukaɓe fof minen ɗo mawɓe men almami o Tidiane e Mankoudi Boye Abdou machallah e Mamadou en minen fof minen ɗo sukaɓe kadi noon minen fof min gari e keero alhamdulillah mi ari barkinade dawol alhamdulillah beltanama no feewi machallah on beltanama no feewi machallah e beltima kamɓe kala e kuuɓat jarama no feewi on beltanama jarama no feewi machallah e jetti bandiraɓe ndira boyɓe a weltima annene boy ɓurɗo weltade inchallah inchallah so Allah jaɓi inchallah ma ɓurɗo weltade inchallah enen kala inchallah jarama no feewi min jetti bandiraɓe kala machallah on ji dawol ngol arama no feewi arama keewal kono kadi e peewal alhamdulillah bil alamin chaine YouTube mo Nangue TV ene rewendi dendagal gueɗe potoje naftude rande ngo potoje naftude julɓe dendagal taweteɓe caggal leydi kamɓe foof en jejjataniɓe eɓe rewendi chaine YouTube mo Nangue TV en jettiɓe en janniɓe kamɓe kala en juurimaɓe no feewi no feewi e ñagomo tan mbaɗa abonné ha joni mbaɗa j'aime mbaɗa partagé machallah yi golle tiɗi golle ma machallah machallah ay senayi yana waɗi Poti Diallo awasamalo boy bismillah weltare ma hande mi aɗa softi aɗa jirwi aɗa dogna holli ko ƴiyam keccam dogna ɓanduma machallah weltare ma hande eyyi ko noon mi salmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Nangue TV Sénégal kamɓe kala ɓe salminama ko yettude Allah no feewi no jiiruɗa ni nde tawa noon Pulaar wiyata ni tampana Allah daña Allah walla tampana tampanɗo Allah daña Allah ɗum ji sababu wotude hinde fulɓe leñol fulɓe nde tawno ko leñol jaañgol galɗugol ene jeeya hen hinde wiyeten hinde gallukoɓe ganduɗa ɓoyde Cheikh Sidil Hadji Mouhamadou Idrissa Seydou radiallahu taala anhu yo Allah rokku men duumade e barke makko ɗum ji sababu eɓe gadori e duuɓi jawtuɗo ɗi ɓuuri guila 2016 tawi ɗiɗe nogas tawi ɗiɗe 16 ɓuuri nden ha e jalluɓe hande gue kala nde ndungu ari ha ndemal ngal tigui tigui to ɓuura hulede ɗo to jalluɗi ɗi ɓuuri hattijinde jalo ɗo ɗo ɓuuri hatojinde laaɓal ɗo ɗo ɗoni woni ɗo ɓe keewi arde mbaɗa mobilisation keewal e banggueji foof taw kadi bandiraɓe jimmorto koye banggueji foof tawno so tawi wiyama hinde gallugoɓe hayso tawi ko arata ɗo e guesa ceerno ko Médina Gounass ɓuuri jooɗade kono yimɓeɓe kadi ene jimmoro e banggueji cetiɗe Médina Gounass tawno wonɓe Médina Gounass ɓe ko almuɓe ceerno ko ceerno waɗiɓe ɗon wonɓe caggal wuuro ngoɓe ko almuɓe ceerno ko ceerno waɗiɓe toon wadde fof so
tawi ɗum o yonti ɓe tawno bandiraɓe ɓe ina gandi hakko yonti sabu ceerno fodani yimɓeɓe so tawi pellidal yalti tan ko ennal bilali rawati hen ɗon to tabarakalla mo seeɗa wadde hikka kadi Allah moƴƴiniɓe ɓeri kadi eɓe gaddi kadi ko ɓurnoɓe gartanno eɓe gardi mawɓe mabɓe baba Seydou Keita Sian Thiam Faleji ɗen tabarakalla machallah ɓe gari no feewi ɓe birɗano ni gaɓe ɓe minen fof amin tumba amin Sadio a andi kam mara wona taw tan ala ko yettere Allah no feewi Amadou Samadou vraiment machallah birmani tan gardi non tan ko yettere Allah no alhamdulillah tampande ceerno tampande hoore mum tawfata kadi tawɗen tan tampata keesi inchallah jarama jettima Seydou Diallo TV machallah seede ha ɗo jetti bandiraɓe sukaɓe ha imoɓe alhamdulillah mbiye tan weltare waɗi jarama machallah Seydou Diallo machallah weltare waɗi jarama sanne en beltinimon ko goto e boy men liggotoɓe radio men Daka FM ɗo e haralleɓe jeeya ko yuɓɓinoɓe jewte kadi o jeeya o jarama yo Allah selli sembina min jetti dendagal bandiraɓe kala machallah tawgol waɗi fayida machallah arama no feewi kewal kono kadi e pewal tigui rigui en jetti dendagal bandiraɓe kala jarneɓe no feewi no feewi machallah en jetti ɓe jaɗeɓe weltare mawde mawde e ɗiɗo ñalawmaji machallah en jetta Allah no feewi no cabtu kadi e tawtirede machallah machallah mbaɗen ɗi sem mbaɗen abonné e Nangue TV machallah no ceme YouTube mo Nangue TV arde men ha ɗo machallah ari ha ɗo machallah no betti adi ko Allah halam jaɓi e betti men Cheikh Amadou bismillah ma Cheikh Amadou saminama no feewi e weltade men e dawol men hande machallah assalamu aleykum machallah jaaji babado ko dande wodere de jullen taw o weltade e dawol hande go jaaji babado ko dande wodere de kunama nak gadi tawti en ko mi dande ko jogo wadde jangol inchallah ko balɗiɗi wadde balɗiɗi inchallah ɗum noon tigi wadde ko balɗiɗi mbaɗat amin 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 alhamdulillah jaram no feewi jaram lay no wayi taxi moto woni taxi moto woni joni ko gestiyam machallah sana weɗi yimɓe dawi no golla normal inchallah inchallah machallah yo gesa ba ngel majo men e jiddi bandiraɓe aadi ha inchallah men ngara jinnaɗo men Baba Yero Ndiaye Baba Yero Ndiaye ngal jira Baba Yero Ndiaye kangon kadi o adda weltare makko e dawol ngol Baba Yero Ndiaye bisimilla ma Baba Yero dawol ngol hande waɗi fayida sukaɓe ngari mawɓe ngari weltare ma hande dawol Baba Yero ɗum tan de addimi ko ɗum ɗo ko hunde formade gila ko ɓooyi
ko joni Allah hoddiri yonde yaa e nder yamirore sellude inchallah e gondigal moƴƴal gardagal Saydou Keita en gila ndeysane Mamadou hinoke bellanoɗo to daka farko nden ko min Samba Lelɗe e ko nden maddaya en dama maddaya ko joni noon Allah hoddiri nogol yaa nogol foti yaarude e nder yamirore Allah sellude e yamirore ceerno ɗum yettimin minen min tawi min mbawa jooɗade tan kadi fodde gurdam amen so ngel dow min tawa so Allah jaɓi inchallah barkallah weltima lo min beltima e lo machallah jaram no fewi Baba Sow engadi gonɗen ko waynodirde konngol ma cakriyel ngol kono kadi beele ko ñalawma gol walla ko balɗe ɗiɗi eywa alhamdulillah rabbil alamin Allah min gono wadde ko balɗe ɗiɗi kadi ko balɗe ɗiɗi min mbaɗa alhamdulillah rabbil alamin Allah noon yettode woodi ni Allah ko ɗum min mbaɗata balɗe ɗiɗi ɗe ɗen min gadidiri Allah kaddi gurdam amen yo min ñaagui Allah nde Allah waɗante en jaam ceerno duuno en dañen ko rontini ɗum kono kaddi gurdam meɗen kam enen koɗen mbaɗa hande ɗo Allah hanni en fof inchallahu taala eɗen ñaagui Allah noon yo Allah jollum ɗum e ɓerɗe julɓe ɓe foof jabde yamirode ceerno Allah ronki en nande ko haalata e on saa Allah walla en ɗum gollen ko haalata ko gollen ko yamiri en ko eɗen dawri Allah e nelaɗo men dawri golle makko e yamirore makko alhamdulillah rabbil alamin Allah sukaɓe ɓeede miɗo wasiyoɓe ni kala bawɗo wadde ni yo yettu Allah gandon ɗum ɗo wona perte ɗum ɗo de kala mo bamum holli ɗum ɗo walla Allah addi ɗum e ɗum ɗo yi ɗum yo andu ko Allah suɓi ɗum addi ɗum e majjum yo Allah rokku en wurde hen mayen hen a barke Salama Tidiane ñagoɗen Allah tan ko yo Allah jurnan en gurdam ceerno oɗo ceerno Ahmad Tidiane ceerno yo Allah jurnan en gurdam makko juurdene makko leydi ɗi pop eɗen nodda ɗo leƴƴi ɗi pop eɗen nodda ɗo surtout Tidiane yankoɓe ceerno mawɗo radiallahu taala anu wino ñalawma nena aroya ko haali o wi kala kappuɗo mo ñalawma darga ɓe ɓennata kafle siraɗe ɓe ñawdani miɗa haala ko haalno o wi sahane ne ara kala malaɗo wontata jungo ceerno Ahmad Tidiane ceerno ñama mum hande noon alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen jetti Allah nde o haalata ɗum de e hande ewa ko kanko tan wawi yiide no hande ni ɗum Allah holli en ɗum hande Allah rokku en fandinde a barke Salama Tidiane Allah rokku en fandinde Allah rokku en fandinde junan en gunam ceerno men ceerno ibnu ceerno gannon ko ballo de caggal ceerno Tidiane Ɗahiru yeehi ceerno Abdoul yeehi ganden ceerno ibnu ko ballo omo holla no almudagal moƴƴirta omo tindina no almudagal watte yalla rokku en nande ɗum jabde ɗum ya barke Salama Tidiane yalla junnan en ɓeɗo jeese men de allahumma salli ala seydina Muhammad jaram ko jinnaɓe men Baba Saydou Keita wondude Baba Yero Ndiaye machallah kamɓe gaddi golle ɗe gaddi dawol ngol en bertanimaɓe no fewi no fewi en jetti dendagal arɓe dawol ngol machallah sukaɓe mbaɗen ɗum tiiɗo golle mantiniɗe en jettiɓe kamɓe kala en jandiɓe e feme YouTube nanguirtuɓe arde men ha ɗo e dokkata aadi ha saaha goɗɗo inchallahu mawla mbaɗen j'aime mbaɗen abonné bandiraɓe sehlaɓe jokkodire windade feme YouTube Nangue TV bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama